caakan mi ala caakan min mbeɗa añi caakan kadi mi yiɗa yawede nde tawno neɗɗo so yeyimama tan aduna ma boni gurdam ma boni ma handa neɗɗo de ne yawona ɗum Allah yawo mo jawiɗa o par ce que neɗɗo fof gonowo fenani neɗɗo mo wonata e goonga neɗɗo cagarte neɗɗo bolle puuɗe neɗɗo huuya haya neɗɗo ittata e ɓuɓol wattata e nangue neɗɗo tan guel ganduɗa hoore ma guel ɗo ko mettugel muusigel kamniguel Allah yiɗa guel Allah yiɗa guel min noon mi yiɗa neɗɗo kadi mbaɗo noon jimi fammi ɗon e ɗum ɗo ko pelante pelante hakkude ɓe joom pelante o ko pelante woni ɗo eyyi pelante oɗo Seydou Baba julde makam kanko portumi ɗo pelante par ce que mi rewi makko joni ɓuuri balɗe 15 omo mbeɗa tottunomo ujunnaji nogas o ɗelmini ujunnaji nogas Allah senni waɗani bone mi tottimo moftu hay hendu hori yi somi namdimama so tawi ken ɗaniɓe so tawi ko pecce jamma so tawi ko subaka law so tawi ko hayso koye julde gonɗen somi wima ujunnaji nogas mbiyami nanggu ɗo ɓe namno ujunnaji nogas joni ma balɗe 15 nangam tottimo pelante Allah ne seedi yara jogui sihil a jogui sihil ha yetti Seydou a jogui ɓe yumma ha yetti Seydou a jogui jaajɗe ha yetti Seydou a jogui ñoƴƴuɗe ha yetti Seydou ala ɗum kama suusa ɗum ala ɗo daranaki joni ɗum min Seydou ba ala ɗo daranaki min jaɓata ɗum ni darani mama e ɓuuɓri darani mama e nangue eyyi Seydou ba ala ko waɗananima Seydou ko waɗanma ko hay goto waɗanani ɗum wallahi Allah kadi ko Seydou waɗanma ko hay goto waɗananimo ɗum e falde he asamano min jiyani tan noɗo police gueɗe ma kala Seydou ba nana fawi hen wawa gasi ha tiiɗi eyyi ɗum noon Abou so tawi wiyeɗa porta Seydou pelante addi bone ko gacce ala joni noon eɓe holno mbaddami ujunnaji nogas ɗi par ce que min mi jeeya ujunnaji nogas somi portanimo pelante o yoɓani ujunnaji nogas ɗi jaam ujunnaji nogas portami pelante min nandami kaso sokami joni holno mbaɗen an ɓuuri ujunnaji nogas Seydou ɓuuri ujunnaji nogas taw hamɓe guuri min kalanma noon Seydou Ba so tawi ƴiiƴe men e dade amen emin guuri a sokkirta Seydou Ba ujunnaji nogas walla joɓon son jooɓi kam ɓuuri bayla joni min kay ɗum ala probléme yo wona ko joguiɗa min mboɗo mi jogui ɗo ujunnaji sappo yo très bien ɗum noon watte min joguiɗo sappo jo uñere kono gaccu ko Birik Issa jomum yaha Birik Issa ñan eyyi totan sappo jo totan uña sappo ɗe mi anda wallahi tan hankkadi woni hen minen Seydou kay coka Seydou ala gonga en gacce min mbaro wallahi ko gonga kay min hono somi jogui ɗum woppat kono ko hawri koye saaha mo ganduɗa hoore ma ina yoori en mi ala o ko dimo wawade Seydou Ba hay sinno ko 1 million hay sinno Seydou ñamannoma ko 1 million a fotani jogade miijo wiide aɗa soko Seydou so ɗum ko gacce ma min de ko woni tan ko ɗum ko jalolma e pelanto nanggu ɗum ɗon mi yaha mi ara joni oɗo wite yangara ya Birik Issa mi ara mboɗo fanma ƴeeso woɗo yiya Issa sa tawi ɗon Issa tan ahe arde Sall jeeɓi so wuddani kay mboɗo fanma ɗiɗo ordo he uddude yaw foftoyo mala faye juma hay so ala ɗon ya galle mabɓe alay saago kay mo ya uddata oɗo ko gacce jumbo wallahi gacce kay kono uddata Issa uddata ɗi ewri ɗum ɗon e gato lindi no feewi uddata joni kay so ari tan joni mi sakar pelanto mi yaha to oɗo commissaire mi wiya mi waɗi annide affaire o minen sa yahanni minen koye amen min mbawi yaade e wallahi mi wiya mi waɗi annide affaire o wallahi joni kay yo yaha tan so ari tan inchallah moƴƴi Hamad ɗum ɗa jongue nani wona jom galle Seydou ko mbaɗɗa mawɗo gay aɗa selli tanni ba mawɗo gay waɗa e tempere mawɗo mawɗum ni dat jaɓtat kay ay nder wonta ko bool wonta ay korka way noon korko pour kay trop wallahi e wonti ko jaɓatan Allah tan ay jino yaade maayo ni wim joɗo boy ça va ça va na fatti bari omoy jam na bucci amen wallahi mo selli selli mawɗum ma aɗa hen nan koy aɗa yi nangue Birik Issa ñaɗa jaanon ah d'accord Birik Issa ña jaanon a selli ka an kam neɗɗo ma kam hunde hakkude moɗon kadi abou abou da dara wala kunani abou da sala dara kunani no fono yo joganɗa ko mino jogni abou kalis min tinay ala ni neɗɗo joganɗamo kay abou yimɓe jogni ɗum kalis ala min ko min tan yito ko joganɗamo
ko jogal mo ah tinande mais avocat ni ba gaay bi avocat so ñala tamit to grand place mo hot wo yalla wawlu jul mini mo am no ma galle be do galla men do nem do moden do ko do moli mo ko gala ko cham wonno modi ha action aw cham ñami kalis mako bino ko ya président mo potom plein mi gille me an galle mon ko do musique kon hajjara kam ana jogo on fana mali melna bu cham aw cham na xam mbudu e ko mo rawal goddo ay got abu cham sana ti o trandi baylel o trandi avocat mo neddo dem ma an budandu neddo ma ma fere mo jani bajo dem koy mi gonde dangere wuli bor tan seede bajo dem kadi birigi sa nyaata no woni sa yi mo wi ma yi ka ko mettindo quoi yalla parle kala action mbiya affaire musique bi wadi ma gal so Allah jeni e seydi ba a so ya juma raw ton kay mi yat après e so Allah dino kam yam lotam bu toton e ba a jaram ba ok mawdu ba tinda koy won tan no ala problème leru ko no ala problème kono joni kata de ala yo ray di baldi de wallahi heddi ko hewani angari natti hangari korka wonti julde angari be mama ton may kam halam e so Allah jebi afan a biya ka go woni wura habe bi kaba pone ma wallahi welani jarani yo ray da jarama ba ok yalla yom mo jere ba merci way yono ko min kam mi nejet on abu cham wawi ndedo asaka ubbaka diwa jodoy ka min hamar bayla kam min gommi koy hoydude malle gommi koy darde malle ko film joni on jodo bone abu cham bi ene jogini odon jogini dum ujunaaji nogas mi ummim ko fa isanya ko fon addu ujunaaji sappo te ko harmi ci gal men daw tawan en tout cas adonisa mi tawi isami addi kalsam ko jogir haaju fada kay ar kalsamo mo gaddumo on jogito heƴata ko dum woni hala woni joni pottume Saydou Ba wona hay foti ko damal galle muɗum dowmi baron kaba afa min Saydou Ba min kaba ni jahami nde mi yiyani ɗum gatam taw en jooɗi wiide ari ko jaɓɓani hendu seeɗa mi sammodire muɗum mbimi Saydou Ba kono kulma abu o sona abu ko waɗi ko welani min ko abu waɗi o wi abu yeehi reltini abu kalis galle mum abu kalis yani yeliyo ɗum ƴeew ko hotiri abu triya mbimi e an joni ko hakkude ma abu hoɗɗo oɗo an ko an rewata abu man ko abu rewata ma o wi kanko e abu meeɗa rewondirde hay buuɗo ala ahmad mi nanani o wi kanko e abu e meeɗani rewondirde ko faati e mbuuɗo aɗa andi won mbuuɗo aɗa andi direm o wi ɓe meeɗani mbuuɗo meeɗa hunde hakkude mabɓe a tokkitta ko ɗum woni babgal Saydou Ba wi noon accu wayno guinnal tubagal ni uy ma mbela ko Saydou Ba wi noon Saydou Ba wi ay musɗum ko baɗɗa abu kalis ko kono hakkude ma e muɗum mbuuɗo meeɗade lombade hakkude moon ko pular kalmi kay min gami haalade français mi haalade anglais mi haalade naaro imata wadde kanko o jejiɗo wadde i kanko de ñamade wonno hakkude men ñamade wonno hakkude men de mani ujunnaji noga so yejjita ñamande to uñan sapane woni ñamande wonno hakkude men de totta tottama aɗa keƴema no wona kanko ndeke wona Saydou Ba yo ko holon Saydou mi faami nono mi faami ndekko ko karaw sar wonno ala nde ko karaw wonno nde kadi karaw mi ko joni jejjiɗmi mi faami wona Saydou Ba ko karaw sar haalan min tan minen komin nanata ko nanta wonti fenani komin paamata haalan min ɗum aw cam ko cohluɗa e kalisi hay goto rewani ɗum ala wondi ko wondi hol ɗum min won ɗeɗo balle onon ɗuminini seeɗa dal onon goppiti juuɗe man no feewi dal par ce que ɗo joni enen joni ma won yontere ñaman ɗo neɗɗo ñaman ɗo tew e nder lewru korka neɗɗo jooɗo yontere ha walla balɗe 5 jeegom ñaman tew ɗen gandi moƴƴani abou cam neɗɗo ne wuura ko dimo enen maytata ko dimo neɗɗo ne wona basɗo e nder wasko ko wona hen dimo ɗo hoore mum neɗɗo ene jogo taw ko jogi ko wona hen dimo an yettu Allah ñala ɗum jetta Seck Tidiane wallahi jetta an hokko Allah hokkuma maayi mo pinde suba mo ala hay ko ñaami taw wonde dimago muɗum hay yelaade yanata ko abou cam an ni ko jaranma an o tarkata markata mo markata tarkata an ɗum nafanma an koye lewru kokka himɓe goni an wona aɗa rewa hen Allah wona aɗa jokka hen endam
wona aɗa hoore normal an hay korka ma normal mi paamani ala mbiɗa hoore kay hay korka makko ko korka wiya ko ana waɗani ɗum ko korka yamiɗa yo watko ana waɗani ɗum korka yamiɗa ko yaadaw Allah jokka endam ya sakko ya muddu guiri ma e koyɗe ma e juuɗe ma e noppi ma fof yo hoor an juuɗe ma korani noppi ma korani guiri ma korani ɗemgal ma horani an kadi waɗa hooma tan ɗum ka hay korka makko sellani saabu min won mbiɗo miɗo restaurant selli baladeɗo tawi mo ɗonomo ñaam ala ko ronki wadde tawi mo ɗonomo ñaam o gueɗe makko haydara laaɓani hen saɗa wi hay sona wi haw nanguma haydara laaɓani hen haw nanguma a attaquimo ala min wona kanko min juum ngam wimmo juum wona kanko wonno ngam joni kay joni dal goppiren noon tan min gam sappo de wonñandi o dañi to ɓe malama o ɗo fof ɗo ñaami ko ɓuuri gayel kundu neɗɗo kay yeytin anni mum tan a yettin annima tan min ñani keɓɗam sappoji ujunere sino nafata sabalana yettin aduna yettin ñani annima keɓɗam sappoji ujunere Nafata. wallahi adogat gacca yettin annima wallahi mi hokkatama yettin hay annima mbuuɗa heɓata hen nafatama o julde paaɓi ɗo gade gorko de so duwnimo debbo tan jaabete eyyi wona tawna o duwaw gorko yo won duwawde taw ko kañum wonɗo itti ko sara. andi itti kaake mum tottuma wima ya walli ola gacci kam gacci duwam ne moƴƴa mon de kono ni. hakkundem Allah kala ko goto mon waɗi dañi ko duwam Allah kadi ceerni wona gadere kala ko goto mon waɗi dañi heeɓi ɓuri ɓamti yaari yeeso ɓerde mum ɓuuɓi duwam an joni gueɗo nangue hoore kellaw no gumminɗa ham ɗo ha biriɗi sa ñak aɗa andi an a wawa yobdima a wawa yobdima Wallahi o wawa. e gueɗo nangue e tampiram e dow fenade kay hankadi a neɗɗo yiɗa hokkum feni kono wona gueɗe welani alay sago wona haali gueɗe welani yoɗani fewani sadu ndol gon tan moƴƴat mokke ujunere eyyi ni moƴƴani moƴƴi ni wona gueɗe moƴƴi yoɗani fewani d'accord Kadi yo wondu wadde aɗa yaafo tamperde aɗa yaafo tamperde ha sadi ba yima ha ala de te an aboucal jaɗɗo ñaago yeni yo e mbiyo mon galle mawdu hen saabu Allah ñaguima faari bani addu ujunaji ɗiɗi addu ujunaji ɗiɗi men nawnamo ko Allah ñagormami hay uñe mbimo hokkam ndeɓe hayki mo watte won hay ujunaji joyyi rokkudema o jarani rokkude nini hessini ay neɗɗo holko yoɗo ko yoɗani ɗo joni hay galle Abou Thiam galle men galle men wona galle ɓe wiyete hen hokgon debbo makko faari bani hokgon debbo Hammadou Bayla est ce que ɗen mbawi yaltude hen En mbawa. en mbawi yaltude hen itten ujunaji joyyi nawne mo a faami koye gadde mi nawnamo wallahi gadde mi nawnamo Allah tawmin ceerni minen gadde mi nawnamo Allah nandi ha ana a maɓɓi ko ɓoraka wallahi saho ko ɓora ha laaɓi koor ko adun mewsi abarke rasul ana ala gacci an adun an sino kalsuwa fewna